الخطبة الرابع خطبة نيابو سكتر أولي محرم ونند ليرو يتندو جوم بنتندو. الحمد لله يتي على الذي الله جو خلق الإنسان تقول نحن من طين إمرد لوبال ثم جعل رفت ودي نسله دم بمكود من سلالة إمرد سورت لرال أو إيواي أو من ماء إمرد ديام مهين لؤدان ثم سواه رفت وفند نير مكانكو ابن آدم ونفخ ووت فيه أمكو من روحه إمرد روح مكو فتبارك الله الله أمي موني أحسن الخالقين مؤيو تقوو آتاكو كانكوني أقرو أعطاهم أقرو ومنعهم دوا وضرهم لر ونفعهم نفع ووصل إمو جوكو وقطعهم تجا وهو كانكو ألا منزه قلاب في ذلك إديدو أن الزهير غاي واللندريد دقبقل من واللندرها دون دو ودا قلاب دون والمعين واللندرتيد أن الزهير والمعين ko laabudo sorti few fi dalika e dabbugol ndir dido ani zahiri gaay wallindirteedo wal mu'in e wallindirteedo din don didi fido majji ko gotum ahmaduhu do yettamo kanko Allah subhanahu wa ta'ala hamdan abdin yettande maccudo mu'tarifin dirritido bi sidiqil yaqin e gongal pellital do yettamo nde yettore wa ashkuruhum do yettamo shukru abdin yettode jiyaado shakarahu ko hino yettamo bilisanin e dengal arabiyyin mubin e dengal labungal feñungal washad msetik la ilaha illallah wa la sharika lahu al malikul haqqul mubin washad msetik anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan abduhu wa rasuluhu wandi dum do fo en firino ko dum hatta firin as-sadiqul wa'd gongin do e fodore den al amin holido allahumma ya allah fasalli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim war rasul sayyidis sanadil azim dil qalbir rahim سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما يرمين دي كسير دائمين دومي دي متلازمين سينغن دي إلى يوم الدين ندفو إن فرين سفمود وسلم تسليما كثيرا أيها الناس كونو ييم بمسيب بانجول بتولي بكجولي دي تنزهوا لا بي sorte iwon an hubbi dunya yidugol aduna kama tafuzu wano malerte don nom alfaisin kay tafuzu kan afan kay tafuzu fi male ma alfaizin wondude malabe wala ta tammu wata on tumu wata on himmir bi arzaqikum arsikaji monni fa inna allaha alla huwa arrazzaq kanko ni arsikodul quwwati jomirado dole almatinu tidudo fa kayfa ko honno to dayyauna e yebirto huquq allah haqqeji allah di watastaghlifu watastaghiluna soholinon faale don okkipo don bima laysa min ad-dini ko laataaki dina kan konno yebirton haqqeji allah din dina allah kan soholinon watton yili mapo don fi ko wona dina kan kanyu konno warirton wa kayfa tansuruna zalimin konno wallirton to nyobben alal mazlumi e hore to nyabbe acce musibbe julbe ndare ko fewndi ka justice ji dare ko fewndi ka assembleji dare ko fewndi ka presidentielji dare ko fejjude ka gendarmerie dare ko fejjude e nder de nyaawje jokkere en dan nyaawirgol gidale wa kayfa tastahzi'un konno non jalirton jalkiton be qura'il mu'minin bi fuqara'il mu'minin be do wasudo be gomdimbe wa kayfa tastakharun ko honno jasinirton yawi tortodo bi ibadillah jiyabe Allah salina mo ibe wa kayfa ko honno turdawna ono weltanto don annasa yimbe be bi'a walikum turdawna ko honno wa kayfa turduna annasa ko honno ono weltinirto yimbe be bi'a walikum sabu kongodi mon din kombe wa tuskhituna tikkinon non jorno rabbal alamin Allah jeedo windere ndego wana Allah weltinto hedditido sino faala welto sino faala mono fa wallahi mi wondir Allah daga dallat gomdi deltike battike nufusukum wonkiji mon din fi talabi dunya e dabbugol aduna wasirtum on wonti minal munhamikin jiabe halkibe o soratu wonti anfusukum wonkiji mon din tartahu hidi foto inda sama'il ghina'i sanga jentagol music wa walil yahirina e kongudi majjube onon ko do wonkiji mon din fototo wata mutu kimaya inda sama'il haqq hikimaya few sanga jentagol gonga wal kitabi e deftere almubini feñu nenden to wonkiji mon di mayay di jabata wattaba'atumul hawa on jokki belede wa khutuwati shaytan ila shaytani alla ini hudado fa idha du'itum sun noddama ila bid'atin fade gollugol bid'a ko alla yamirane la do yamira kuntum la to dollaha wonande on bid'a don ta'ina hidon dofti hidon hittina
wa idha du'itum sunnaddama ila sunnatin faade gollitirgol sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kuntum lato ɗon laha wonande sunna on karihina ko on añuɓe on yiɗa on yarlaki wa in takarrarat alaykum si tawi woni filli nama e dow mum an nasihatu laaɓa reedungal ghadibtum mono ɗon tikkon ghadaba al mustakbirin monande mawnintinotoɓe falaysa bi ajibin wona ko hawni ɗum ngalɗina an yakhruja nde yaltata fikum e moɗon falaysa bi ajibin wonali hawni ɗum e jungo mon on mapaki on hawaki an yakhruja nde yaltoyta fikum hakkunde mon almasihu dajjal ɗum mapina on fayara o yi'a akthara kum ko ɓuri ɗuɗude e moɗon lahu wonande mo ta'iina hara ko ɗoftiɓe mo walaysa bi ajibin wonali hawni ɗum ngalɗini ɗum e jungo mon an takhruja nde yaltoyta addabatu daabe hunkun Allah yewti fi mum kunku ka alqur'ana ka suratu namli fatumayyiza almuslimin kun sendinira julɓe ɓen min alkafirina immorde heferaɓe walaysa bi ajibin wonali ko hawni an yurfa alqur'an de alqur'ana ɓantete itte min suduri lhafizin e ɓerɗe hunjiɓe ɓen ɓaytun ko ni sifora wa masahifil katibin ɗeyiwa kadi e nder ɗeri windoɓe ɓen walaysa bi ajibin wonali ko hawni few wonali ko hawni an tatul ashams nde nangen ƴellitoto min mahribiha ka funna ka mutirde magge wa yughlaqa soke babu tawbati dambuɗe tubu biyan alal musiin e dow bonnuɓe ɓen e dow marɓe bakkato ɓen walaysa bi ajibin wonali hino hawni an yati al khasfu nde weñu nange ngen arata wal masku e weñugol ngol ko gotum e montegol ngol tubuye on wa zalazilu e mortalle ɗen e boneji ɗin wa jamiu ashrati yawmiddin e dendanangal sartiji ñalande jodde kuuɗi ɗum ɗo fof wona ko hawnide arata joɗoɗa ɗo hutuba ara noon immoɗa adda oɗo hadis e ɓeydita du'a gayna alhadis oɗo hadis nelaɗo maki akthiru ɗuɗɗine min qawli e wigol la ilaha illallah qabla an yahula baynakum wa baynaha ɗo yo heedede hakkunde moɗo e konngol ngol hara on watangol wulude wala ginu ha koni longinengol mawta ko mayɓe mo kala mayɗo moɗon mo tata yehi ha on huli nawnare nde on deƴƴike nawnare nde longinemo ngol ɗo konngol fiyo ngol ɗo woni sakkitorde haala makko sabu nelaɗo maki man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna kala tawɗo sakkitorde konngol makko ngol ko wigol la ilaha illallah e hoore pellital yaqin tawi ko wuuru mawɗo e ko moƴƴi haray e o naata e aljanna yo Allah tabaraka wa taala arsuko en nde la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonata sakkitorde konngol men ngol e nder gurdam men ɗam amin wallahu a'la wa a'lam.